Jaalalo Pulaar. We wanna make a project about mythology, which come from history. Ndaw welde welende. Ndaw welde welende, mi jam hote, jeri men mbayrani. This is mythology. This is the first part that we're going to sing and make you understand how history begins. Why society wanna people make them around to know the sense of their living. Mbayrande jeri nde jamale kobi. This is we call the social imaginary. How to make people integrate in the society, to give them a fate, to live in a rational society. This is mythology that we wanted to develop here. This is Masamba making the composition. To kelle badde doge ere mbaddi masara goto ko ñallano jawdi. No opposition, but a collaboration, and we wanna make tradition and modernity between Malik Patel, Sobakar Ba and Masamba. This is Jalalo. Jalalo malum Malik wa sama bani bokara. Samba Mbo, Mali Kodda Aminata Fati Ali Bana Ali Hamidine Jamal, Samba Nande Pate Koroji. Ndaw welde welede. Le mythe de l'âge d'or. Mi jam huteje. D'or sur l'âge d'or. Et tu seras hors de ses rapports. Encore l'âge d'or, moins pourtant mort, mais il reste le corps de tes torts et les larmes de ton âme qui s'alarment contre les remords d'aujourd'hui. Et c'est l'âge d'or. C'est la décadence et la déchéance du présent. C'est la nostalgie prospère du passé qui est péché, mais qui nous a souvent pourtant tabassé sur l'échéance ou les déchéances. C'est l'âge d'or. Ko ɗo kelle doge badde ere mbaddi masara goto ñallano jawdi. Et ce présent, c'est un lien passé-présent dans la déchéance du présent. Sur diverses échéances, louange du passé dans ses cages de mirage. C'est l'opposition entre le jadis et aujourd'hui. C'est l'âge d'or, l'âge d'or, l'âge d'or. Jeri men mbayrani. Pulaga beli ega pullo ɗo e burgo saya. Ñanto fagga ñaage rokko bake fewne ñawnande.